acca nandona bandiraɓe musidɓe tedduɓe yegoɓe ayaw habride Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon kala saaha on paami ɗum tigui émission mon mawɗo émission Ganndal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno Ganndal ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette jabɓe hoto yewne on paami ɗum tigui foof koye fijirde e jaleede kono hade nden ko salminde hilifaɓe diine hilifaɓe aada toɓe goni e nomin goniri min calmini Touba Tiwawon Ndiassane Madina Gounass Madina Baye kono en calmini Galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall koɗo Adama Aissa Ilimani Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo subaka joom wuuro nanga e hoore en calmini ceerno Bassirou kono en calmini kala kilifa diine wawi wonde guila Fouta tan ha ɓundu en calmini Tamba Kidira Kousa Naren kono en calmini diaspora o c'est important en calmini France naɓe États-Unis naɓe Benin naɓe Congo naɓe Gabon naɓe en calmini kala to pullo woni en mbi ɗum salamu aleykum wa rahmatullah en mbi ɗum kadi mbar korka ka Moussani toon kono hade nden mi totta ceernom ceerno Mody Aidara kono en calmini kadi dawoɓe e galle ɓe guila dow tan ha less en calmini mi totta ceerno eyyi Kalim ceerno ha joni ronki ay neɗɗo so faɗɗima ummito ha joni ceerno ko fodɗo ɗon élection ngaji ha joni o ronki ummitade e paɗɗo ala Kalim caggal mo waɗani AVC ala yo Allah heede walla mo waɗa palanque ala yo Allah hen mo hen nda Kalim won surprise uji gandanɗa moƴƴani e ɓerde an ha joni a jaɓani tan ala ɗum min ko ha hande mi sikkat koyɗon goni way Kalim en calmini kala daaro Ganndal Thierno Mody min jeeɓonno discours à la nation président Diomaye Faye ceerno Mody wi i jaam o ko holɗo hande nde makki waɗani ayi wona koye ɗum noon kala mo ka haalanda ɗum jaɓani mi nani discours président waɗa discours pour 4 avril jooɗi mbaɗa fada sehilam ha mi yiyani isa ceerno han heeɓo goyi Kalim aduna noon ko noon Allah wawi aduna noon ko noon joni makki yeehi tan ala wona kanu wiyete wona makki yeehi makki yettoyima kay makki kay yettoyima ala Kalim ala noon ko gasa sona laamu Allah laamu Allah tan gandumi ɗum gasata wawi kala meɗɗo laamaɗe ñalawma nenara eyyi way laamu Allah kam gasata en tout cas noon ɗon ni hawni no fewi kono ceerno jaɓiɗen Allah tan ganden ko noon waɗiri har mi yaada toon sah ceerno kalen haala korka ka ceerno joni kam ayi komi mbiyata ko ndeysan heɓade nde tan muusi korka gasi aɗa wawi wiide kam hanti manam hormo yaade hen joni nana yimɓe mbima julde nani korka kam gasi ceerno Kalim korka gasanta o goppe ceerno korka gasi ala sa ƴeewi ala joni presque kala ñalawma mo kornoɗa hortata ɗum korka gasi ka juul ala min juulani to janggo a juulat ala ɓawo janggo a juulat ɓafte a juulat kon kay gasanta o min kay gannomi hunde gasi tawat hande tusubar pawenda bool maaro way tusubar aɗa ñobbi aɗa korka gasi gasanta o de goppe wadde hésité korka gasi waɗa heddi balɗe famni no heddi balɗe joyi manɗa jeegom hoto yaw ɗum noon ceerno won sehilam goto o wi yomi namno o wima ko tawi an sa hoori tan aɗa mette ƴiiƴo Kalim mataw ko min tan yiya wona min tan metti ƴiiƴam korka ay Kalim korka e haala e sabotage woni ko yaadani korka kam kalme tan namni aɗa no gaddiranmi korka ka nde nangguma joni en mbaɗi ɗo Piindi émission duuɓi 5 kala no calminɗa a salmina ceerno Sérif Mouhtar wallahi ko annintuma korka an a suusama korka a suusa korka hande ka jeddiɗo ceerno wallahi Kalim ko meeɗa wadde mi salmini ceernam Sérif Matar aɗan sa siftorano kam mi salminimo omon o yeehi ummotoyene Fass kankam hitan fof yahto juuro Cheikh Tidiane a faami emin ñagonomo Allah yo Allah artirmo e dow jaam kala ko duwi toon yo Allah jaabo ndeysan ko duwontoɗo Piindi TV te ko duwontoɗo Sénégal neɗɗo jiɗɗo leydi ndi Kalim salmini kadi sehilma Sérif Aidara Thilogne porte parole men eyyi porte parole men Sérif Aidara Thilogne o salminama ceerno Ibnu en Beydi Ndongo en kam fof ɓe calminama Kalim korka nanggui kam ayri korka hakkille uddoto a yan sa ligguiɗo e tubaw ha hakkille ma uddi wiyede ya ñaam noon en calmini kadi Sulkeɓe en ceerno eyyi Sulkeɓe kam foof calminama Kalim kala beltontoɗo Ganndal Thierno Mody mi salmini ɗum mi juurima ɗum kono hikka noon ceerno vraiment hikka heɓani sukara korka non kalɗen gonga tan noon quoi vraiment a wawi joɗaɗo aɗa weltina leñol ngol ɓe mbima tan annen a weltanama nangga min kam somi heɓani ala probléme eyyi kono tote ceerno Mody sukara korka ma ala Kalim kalɗen gonga so wi noon ka Abou Tadja émission o mais ɗum kam en kalat ɗum hikka heɓani haydara min kam almuɓamɓe eɓe jaahi kam hey mama Rougui Sall joom suudu ceerno joom suudu kaabo mo tottanoma hitande fof hikka mama Rougui arani mataw mbaddumi koye Abou Diop aɗa min Abou Diop komin waddu komin waddu mbaɗa o jinggata o waɗa solidarité o jingana joom galle eyyi ko noon mama Rougui Sall kono ceerno
mboɗo yinno andude ceerno korka ka kumtarima arani ceerno an gurnam ma ni haawi heewɓe par ce que ceerno Mody ala réseaux sociaux jeeteɗa ɗon ko piindi ha piindi walla théâtre uji walla ko woy wonɓe ganduɗa ɓe jiiɗi andude an exemple kumtari ma ceerno e korka holno wayata kumtari miskin Kalid kumtari miskin korka o to boom aha kumtaram no tekkanno seeɗa korka jawtuɗo korka jawtuɗo on différence jawtuɗo e oɗo neɗɗam jippim makki nattiɗo wonde Dawda Dia tellinama ɗum tawi korkam yolbi o to korko noon machallah kamɓe ɗiɗɓe foof on debbo noddonno ɗum wima kesseur moñi boole ayi o to korko guila wi kam kesseur moñi boole mi hoori hen mi juuli hen korka mi hoori hettani hen sukaɓam wa hikka koɓe jippi situation oblige anani kam on ma wayru ɗum nande kaalid kesseur moñi boole allahu akbar ɗum ɗay kumtari miskin tan ɓuuray ton kafeyal seeɗa kafe seeɗa hay mew watta a woppi mew kaalido emplanditama mew heƴani hen joni kay kafe Touba o tan min kay monti murit kafe Touba ɓuuri ittude ala kafe Sëñ Bamba o ɓuuri ittude sa soodi genno libar sukar kafe nogas aɗa wawi hen dañde feccere ala on sehilamum wonɓe Mauritanie e wonɓe France mami wi yoɓe nelde mew mi sikkani mbatta yerde mew ala mi sikkani mbaɗa yaranno kono ceerno waɗa a ñamta firwi ceerno est ce aɗa anndi noon yeeɓoɓe est ce que ɓe nganndi firwi e lujum no moƴƴi e neɗɗo yo ñaama lujum surtout so hoori walla kadi fawa heen firwi ko wayno pomme en e poire en e raisin en e clémentine en firwi no moƴƴi e neɗɗo ceerno aɗa anndi an kaalid waddat kam e ma ka aɗa heewi sabotage a namta kam joni wima kumtare miskine mbaɗani aɗa kam fruit kaalid a ɓuura kam anndu fruit no moƴƴi e neɗɗo kono ko haalnanma ko moƴƴi e ɓanndu ma fruit soda ɗum kaalid ko kaalis min sam fini ko tottirami ko dépasse ɗum ɓuuri mi woƴƴede hannde mbaɗa wawi tottir dépasse ujunere mi yekkita ujunere mi sodoya fruit mi ala ɗum wawon mbaɗa andi fruit no waɗi vitamine no ɓeyɗa balɗe no moƴƴe ɓanndu no fewno ɓanndu mawɗo no fewno ɓanndu cukalel no fewno ɓanndu debbo wayi kaalis ode ceerno manam somi nani haala ma ka komi mbiyata manam neɗɗo sofata walla famdata ko basal waɗata ɗum manam yimɓe heewɓe ne nganndi ɗum no moƴƴi e gurdam eɓe mbirto ɗum eɓe jiiya ɗum manam kono ɓe ngala ɗum ngala kaalid est ce que aɗani min mbay pe hecci kam est ce que aɗani mbay pe hecci kam Ablaye Mbaye pe way kanko ɓuuri kam hedde cukawɓe kondi min hannde tawi kam a sikkat min hecci mbay pe hecci kam anani ala guiri Allah yaltinanam photo Mbaye Peex ɓe ngannda hol gonɗo Mbaye Peex allaji Mbaye Peex oɗo kañum hecci kam way hannde kanko ɓuuri kam hedde cukawɓe ndas ñamdu makko moƴƴi kaalid ñamri moƴƴiri no moƴƴe ɓanndu manam aɗa ñama ko moƴƴi aɗa woni clip aɗa safro kadi aɗa safro ñiiƴe ma ɗe ayi aɗa safra ɓerde ma ɗe kaalid min mana mayrum hôpital te kala to moccowo wone Sénégal sa namnima kam mbaɗani toon dolam tolni ala ko musata e ma fof ne muusa kam général a yiyani mbimi min somi ñande Allah rokki kam kaalis mbaɗa waɗoya bilan mi nawrat poson na mbaɗani kam médecin o so haalni kam ko wone yam ko moƴƴata basal moƴƴani basal kaalis yo ceerno sanan won wonɓe ɗo mi anda holnde ɓe mbayri ñamde fruit walla dibi jiiɗani e emploi bokkani e emploi tama kamɓe so mbirtima soɓe ñaami dibi tawat ko curki wirti kaalid mata anda hewɓe no jaaha no haalde koye mabɓe kaalid ko basal jiya neɗɗo ni hata ni haalda e hoore no haalde e hoore mum ko basal ko probléme kaalid basal moƴƴani anda probléme kewɗo ko basal waɗi ɗum kaalid mettere ƴiƴam ko basal par ce que patron heewani mettu ƴiƴam manque considération ko basal e goɗɗum ko basal hande ko Abou Diop ko woni ko patron ma Amadou Sall so arino an gara a fadat ko basal waɗa ɗum kaalid sa woni base do andat no base kew haɓirte kala baɗowo hew an noddat kaalid ay base ɗo tigi rigui wawat hurtude jawdi mbaɗon jibi enveloppe en a wawa ɗum kaalid saabu ɗum woni liggey ma e galle o basɗo welat ƴiƴam a wela kaalid sa wela ƴiƴam bottar refta mo jejjidɗa kaalid yo Allah dandu yimɓe basal
ko peno tan kewta wonde ɓe jaafo ala surtout patron ari Khalid ay basal no itta neɗɗo inde maago est ce que aɗa andi ɗum hande sam yakori e poste ma o ujunnaji ɗiɗi Khalid mi ha kota mi haalta ko mettuma ko welma tan kalam mi ruytat tan saha mi haala ha mi ando kalami ko wona gonga ɗum ko basal waɗat ɗum par ce que mi dari ɗum juula téléphone mum ni fawi yeeso mum Dawda Dia noddi ɗum o soyni o yi numéro Dawda o taƴi julde nde ɗum kay ko min tan Khalid ɗum hoto wi noon min watno noon min watno noon te Khalid on noon moment min way alhamdoulillahi rabbil alamin Allah ɓuuri andude Allah ma faam men Allah faaman ɗum Allah fof la ilaha illallah Khalid taƴa juuluma sababude appel Dawda Dia Allah faamata way mi juuli kedi Khalid wano juulde a para nodduɗa ye Dawd so copie noddita mata anda Dawd Dia ko jolfuɓe mbiyata ko bo wakere bala wakat dewen a Dawd noddita a salmini ceerno ma minen hannde mboɗo salmina ceerno ma docteur Seydou Sow président des paradis moderne mandat traditionnel aɗa andi Khalid salmini docteur Seydou Sow Khalid ko docteur am yalto hen eyyi min mi haalante min komi haalante ndan neɗɗo waɗantama hunde mbasa ɗum haalde mboɗo wonno e dokom siti woto haale télé noon ceerno ala mi haalat kala ceerno joni no gañoto kanko itti ɗum e yam ɗum ko yettere Allah anani caggal ko ceerno ma wiyanambo ceerno Mody salminimama wi kadi alhamdoulillahi rabbil alamin min kam mboɗo yiiɗi affaire lekki gorago ngo walla men nenne joni joom suudu ma wattuma noddirde Mercedes calmini on no fewi docteur nanɗona ceerno mboɗo yiiɗi jalten ɗon ha laaɓa naten tan rapidement e politique seeɗa ko wiyete mi wiyata bilan Macky Sall mais ko wiyete tan ko Macky waɗi ɗo ko ha yalti e jaagol makko est ce que jaagol makko sofani goho ɗiɗaɓel ngel kadi président Diomaye Faye ƴetti Ousmane Sonko waɗi mo premier ministre elle ceerno Mody noon a watti yiide par ce que émission jawtuɗo joɗɗa ɗo mbiɗa tom e jeeri te nden Ousmane Sonko waɗaka taw premier ministre bandiraɓe goppe hakkille oɗo de min joni mi natti susde ceerno Mody émission jawtuɗo o wi tom e jeeri laamimi leydi ndi Ousmane Sonko waɗama premier ministre holko padata e discours mo waɗi hanki o holko mbiyata hen ceerno ala Khalid ko haali ko heewi yimɓe nani min noon désormais yiterami ɗemngal am ngal mbaɗa fayi ɗum e mabɓe aɗa waɗa contrôle mi waɗaɓe contrôle min Khalid min ko Sénégal tan so Sénégal rewi lawol mi jottoɗo mi mantaɓe woni Amadou Ba woni Macky Sall woni goɗɗo e woni goɗɗo kala baɗɗo ko feewi mi haalat kono wattu wiidemo président kam hoppita tomo Khalid ha puɗɗo tan ha ɓe puɗɗo e sañceji mabɓe ɗi no feewi ha min jiita ha Sénégal naɓe jiito hen koye mabɓe jeunesse o jiita hen koye mabɓe mom rewa inde makko wona joni ko mbiɗa discours o hanki o e ñantogol ngol et tout hande hanki kam non vraiment hanki discours o zéro faute non ñantori ni costume o foti paɗe ɗe noon te hanki o waɗi ko ganduɗa président Macky Sall meeɗa ɗum wadde woni président waɗata no dokka fiɗiri tan haala direct mais kanko ko ñaƴƴe wiyetede oɗe défilé o ari o dari e ɗum ɗo e micro e o haali an kam Khalid so Diomaye wattanima yobde ma jaham mata yan montre dalle o Diomaye la ilaha yo Ali Fall addu discours o waɗa ɗum zoom montre dalle o haaɓi ɗinno montre aji hay min mi haɓɓata ɗum ali wallam ali ƴewnon discours 4 avril hanki o ƴaltinana ko montre président Diomaye Faye o ƴewete ko Diomaye ko dalli haɓɓi walla haɓɓade dalli ko dalli Kali ɗum tawi mbima min kam pawɗo e mabɓe yitere ceerano woppata e tan détail mi woppata en tant que président de la république Sénégal aɗa waɗa discours 4 avril aɗa haɓɓa montre dalli gandanta Sadio Mané tan heddora ɗum Sadio Mané tan heddora casier waɗo o yani kadi o yani costume o yooɗi cravate o machallah paɗɗe machallah horde peñama corfilɗi ɗi fof jaltinama way Kalidou montre dalli o fatano haɓɓude montre dalli Kalidou yo haɓɓu montre classe o montre kam ni nande montre dalli ko dalli anani ceerno saɗan ɗum andan jewtidi ɗum e Sénégal la ilaha illallah to o montre ɓooye makko de guilay campagne uji omo haɓɓi ɗum wona o yejjit tan ceerno o fatano ɗum haɓɓude Kalidou joni ka président de la république yo ƴeew montre aji o haɓɓadi walla o watta arde mbaɗa totta montre aji ɗum mbaɗa wawi ɗum e leydam mi jaɓi joni Macky Sall no yaltirini leydi o waɗi passation de service tan directement o ƴetti avion o fayi Makka o fayi Umra est ce que a yiyani yimɓe no ponno yaltude ha wiye
est-ce que Sénégal ƴettani kadi coupe d'Afrique manam est ce que jaagol Macky Sall d'une part sofani seeɗa eyyi Kalidou eyyi enen Sénégal naaɓe noon eɗen gonde e gueɗel haare en puɗɗata ɗum way eɗen mbawi haare hande sa yi gardu jaagol Macky Sall yaari ni no waɗi Amadou Ba ni koye télé kedi kalmi ɗum manam jaagol ngol wano ɓurɗo yodde mais élection no haɓori Amadou Ba ha yimɓe foof jiiɗum gandi ɗum yimɓe kadi mbaɗi jingueɗe ɓerde jinggat nda min hande mi yahani goɗɗo e goɗɗo yahani e mbaw te manam so haɓano ko Amadou Ba ma ɓeeɗo wadde fayida mais pourtant won wiɓe o haɓaki Amadou Ba yimɓe ɓe kala holon Macky ɗen wiyanima Amadou Ba tan o Amadou Ba yo Nickel yo joom suudu Amadou Ba yo Billy Ba en kam fof o haaɓi Kalidou Macky so welnoma Amadou Ba laamo wona kan haalte wannimo min usodille joni Kalidou laamu men soli haade ma remi fiyeɗe ɗo monetaji meeɗa waɗede monot non ceerno 4 avril kadi vraiment eɗen calmina armée o foof woni gendarmerie militaire douane en eaux et forêt manam armée o foof no diɗore police kamɓe foof eɓe mbaɗe honneur eɓe mbiye respect à eyyi Kalidou min kam mbaɗɗo perte vocation wiyete ceerno an to nanda ɗum la ilaha illallah kalde e ceerno de kam mbaɗɗo ceerno to ganduɗa vocation la ilaha illa ana famani Kalidou ala no ceerno joni aɗa sohla hoorema joni Kalidou mbaɗa haalde yimɓe mawɓe Kalidou pour ganduɗa aɗa ngol ɗo konngol won janggoɓe ha université mo ganduɗa ɗum eyyi komin kam perte vocation am Kalidou ndax min jinnumi wonde ko militaire ndax min jikko mabɓe no weeli kam Kalidou needi mabɓe no weeli kam ceerno aɗa haala ko waɗi fayida anani te Kalidou hande ɓuuri welde aduna ko ɓuuri wonde fier wona dognude ɗi 4x4 uji naggam sangam ɓuuri wonde fier ɓornoɗa teni an lammaɗan haɓano leydi ma ɗum woni fier te kamɓe ceerno hay soɓe ɓornaki tene hay soɓe mbaɗi ko civil sa ƴeewi tan anda o ko omde teni saabu nin noon needi ko banggo Kalidou matanda min d'une part sa ƴeewi des fois mi jotto mi tikkana babam ko ɗum ɗon saabi min yo nawo banggo tan neɗɗo tikkanta babam o fonno kam nawde banggo Kalidou ndax éducation mabɓe no weeli kam ay noon vocation noon mo pertumi ma waɗ ɗum rattrapé e ɓiyam ɓima nawaɗo banggo hay so ɓornaki teni ma waɗ rampe 4 mois kam o addoroto needi addora jikko soldat uɓe ɓe ñohata ɓe penata eɓe gonɗe needi te kala koɓe jinma haalde ɓe haalante ɗum anani ƴeew oɗo almudam gonɗo caserne o Ablaye Ba la ilaha illallah min ba Mody o ƴeew ñani hen guila jooma ena naata paale o waɗɗi puccugo Kalidou pulago dilli ndeysan Ablaye Ba ko pula haali faal ƴeewanam photo Ablaye Ba eyyi pawana ham ɗon vraiment kokono yimɓe heewɓe goppani mo hakkille ɓe pot ɗum woppude haqqille omon caserne omo ardo convoi ji mon caserne Samba Jeeri Diallo to woni monté sa yi no ɓittiri puccugo ganda o ɓooyi ɓittude mbabba machallah ɓerdam nde ɓuuɓi ruyum te ko ɓiɗɗo pullo Kalidou ɗum ko yettere Allah ɗum ko fier men hande kamɓe gardi séréer nanni ɗum nder paale ɗum ko fier kanko a joni hare kanko a joni hare nde ndeysan kesani ɓerde nde jinggat tan mais en tout cas dal ceerno vraiment eɗen mbiya mention spéciale soldat uji ceerno sa yi douane ko nangata e oɗo yamba e dorog ceerno a yani ñande hen koɓe jaggi lawol Koupentoum brigade gonɗo Koupentoum o kam mention spéciale kamɓe way noon Kalidou ɗum ken mbaɗa foti hen haalde seeɗa na guila wiya ko valeur o ko 7 milliards mais ɗum nde juuɗe Kalidou kam laaɓi hen guila waɗa estimé wona Kalidou addi ɗum wona baɗo no Kalidou addi ɗum nanni ɗum e leydi yoɓe lijjit holon nanni ɗum ɗon e leydi aɗa andi kam Kalidou mo ala 500 000 on wona on ƴetta 7 milliards no waɗa ɗum e dorog ceerno mi nani kilo dorog ni seeri no foti jarat gandumi hen Kalidou min namdom kilo sukar no foti jarat kilo warga no foti jarat kilo meew no foti jarat kilo maaro no foti jarat mi haalanma dorog mi nani tan eɓe mbaɗa ɗum estimé kilo dorog ni ha 27 millions mi anda wallahi mi anda ɗum kam gandal mi yettaki toon ko wiyete ko ganduɗo ko arata ɗum kam mi anda ɗum
mi anda mais duwaji ma so spécial Thierno e kadi eɓe jagga médicament ɗi ganduɗa ko ɗo nanneɗo ɗo badde primé eyyi Thierno sa yeehi ɗo Dakar won mi yiiɗa haalde arani tan kono won galle gonɗo ɗo yeeyata tan ko comprimé ji ɗi ganduɗa ɗi moƴƴani wona lawol Kalidou yimɓe fof maayi Kalidou rafiji gandanɗa min de nden mi jottono rafiji ganduɗa caggal leydi tan nanannomi ɗum joni ɗi gonɗo ɗi gonɗo ɓe raaɓi men rafiji mabɓe ɗi ɓe ƴetti ɓe gandi africain no tiiɗi ɓe ƴetti ɓe pukke comprimé ji mabɓe te safara men enen yarani noon yarani noon moyen aji men jarani noon anani sa nani mbima min sam yeehi waɗoyde bilan min horat poson ndam mbaɗa andi ko wone ɓannam ɗum kaali te mbaɗa min dañi opportunité joɗade mbaɗa haala ɗum won jooɗiɓe ɓurɓe ñawɗe Thierno Mody te kalani te Thierno esarande joni kala mo jiiɗa gorko debbo wonko jambitata la ilaha min ɗum ni hawni Thierno ñana hen wiyanɗo yimɓe fof gonde esoma heegada ɗum heejade ɗum kaalis e wawde ñamde ko moƴƴi ñamata ko moƴƴi ko kaalis kaalis neɗɗo sa ala ko kaalis a wawa ñamde ko moƴƴi kaalis kalde gonga yaha hayde Djiby wi anda woni pouvoir yomi haalamo ko woni pouvoir anda pouvoir kaalis hande sa ƴeewi tema e ten Djiby ganda so jiida Djiby nen sigue aɗa andi saaha neɗɗo no timat mbakal fiya mbakal ma reedu heew pawa hen pon ndiyam ma reedu heew way kaalidou organe uji ma ɗi ko foti wadde manifesté e organe uji ma ɗi ɗum woni ko ala ko ñamɗa ala vitamine wadde ça veut dire que wadde sa gara e restaurant ɓe gaddanma paletel tokoseɗ ɓe mbima ɗum hakke ujunnaji 7 jarata a faami taw aɗa wawi wadde mbanam maaro mbaɗa ɗo ujunnaji ɗi taw paletel tokosel ngel ɓuuri heewde vitamine mbanan o la wona heeɓi kam wona mi yeehi ɗo Radisson Kalidou amiɗene yaade Radisson min la ilaha ka dow gonɗaɗe Kalidou mi yeehi ɗo Radisson plate mbaɗmi commandé plate liɗɗi mbiyami ujunaji 3 mbimi ujunaji 3 elle ñamowo tew way lingu wotour way Kalidou guila lingu ari ñammi ɗum min waɗi sentir est ce que gayni ɗum ala mi gaynani taw gonga koko fewda waɗa yo waɗa salade en waɗa kordo en anani waɗa hay ari ko ñana hen waɗama hen way guila ñammi ɗum gandumi hande mi ñaami ko nakko ko ɓuɓno Kalidou way mbaɗa warña gandum kon ɗum waɗi effet e ɓandam ɗo waɗa firti yimɓe nanɗo ñaama ni kara kono ñamani kode vitamine ala moƴƴani ceerno ko kalata ko c'est intéressant de Kalidou awa timde mare yaɓoy jiiɗa dañde vitamine ala Kalidou ala vitamine Kalidou awa turade e gosi daña vitamine Kalidou kalde gonga ya hayde Kalidou ko wiyete ko neɗɗo sa ñaami gosi e ñamɗo tew onon fof deydi mon keewi way Kalidou toon ahi tan yimɓe ganda ko ñamɗon te kadi ma feeña ɓalli ɗi feeñat yo Allah rokku men ko ñamirɗen ko moƴƴi yo Allah rokku men Djiby minta ɗiɗi heddanimi Allah rokka kala miskine Kalidou yo Allah rokku men jawdi surtout Kalidou neɗɗo so ala jawdi dewal ma Allah boom timmata mankat wallahi ko kala gonga tigi kala ndammin ɗum noon mbaɗa yafno hen Allah ndam mbaɗa sam fotino e Daouda Dia doole min no laaɓi kam manam mi yakorani haydara e makko so noddi kam mi wiyata hamparo julde mi ƴetta ɗum Kalidou way kam gandu ñan hen appel oɗo tan kalis natat so ɓoccitima kam ma juldam mus torop tanmi ɗum ƴettumi appel o ala ko ɗum sona basal Kalidou yo Allah haɗan men bone basal ceerno basal hay sa yiiɗi wadde a wawa serna mawɓe fof sono duwonoma mbiyete yo Allah danduma e basal kamɓe ɓe gandi basal no manquina diine Kalidou anani hande won jumaji gandanɗa so patron naati toon an a wi Allahu akbar way hakkille ma fof nane patron wallahi gonga so wi assalamu aleykum to a silmini gonga nannona ceerno waktuji gasi en calmini hen Oumar Soumaré Barou Soumaré gorko mo Boguel Faddowa omon toon to États-Unis d'Amérique en calminimo baydi nongoji Issa Awen Bene bébé Aïssa en Philadelphie ceerno sehilaɓe men yeɓanno men guila duuɓi sappo ha joni kamɓe tan jeeɓata men tan tawi eɗen calminaɓe Eva Ndiaye en ceerno no weeri neɗɗo ni yeɓma duuɓi 5 duuɓi 6 machallah eyyi Kalidou ko wiyete ko fidèle fidèle téléspectateur fidèle téléspectateur uji ɓe salminama bébé Aïssa yumma ko salminama kanko noon ñande hen mi yimbo omo mute piscine mutgol ngol juuti on ɗon ñalom kam yo ando yoɓat ɗum gorko makko tawi hoora yo taw mbo hoora ndax mbo waɗi actif Kalidou min kora mbaɗa actif min mi jaɓani min ando mi salmini nenam Rabi Touré debbo mu dal hayra mi salminimo toon États-Unis mi salmini balam debbo Aissata
Aissata Moustapha Dia mi salminimo no feewi mi salmini Djiby kanko wonno e ɗum ɗon paami ha ko korka ka waɗata effet ɗum tahi aɗa ɓeyɗo yaade aɗa ɓeyɗo jippade Thierno a keenide wona ala hande siftorande siftoram Kalidou ko a Thierno ko mbaɗɗa sagati siftore Kalidou Thierno ko mbaɗɗa sagati siftore nan noon ɗum wonno émission mon Ganndal ceerno Mody Aidara tarum nena wat feere liggita sukara korka vraiment yimen nañi ko julde seeɗa Allah jarama en calmini Djiby Amadou konko wonno e caméra he kono en calmini Alaji Haali Fall Khalife général kulu monteur cendu yo Kalidou ga moƴƴo